mi watta ɗum de. Ɗum ko mi Aysata e Fanta woni weeti. Bintu, honno waɗi ɗe jam? Jam e jam. Alhamdulillah. Ene, a ndaari liya kadi, parce que la hakkino goɗɗi ka ley tanki ɗon a yiino. Belo ko blango ko fof no ga. Fof no ga. Mi mooɓi ɗo. Nde ñande noon ɗiya conci ko huppanɗaa la. Mi yiitaano toon fétiche ɗigo e ɗumaaji go, telo go, débardeur janni fof ɓe ƴetti. E o woyi. Mi luttuno fof ko mi addi ka. Mi luttuno fof no ko ɗuma ko wengawal ngal on ɗon, ni ko conci noon ɗum watte. Ndaara Bintu ngal koyngal am no muusude la arda ɗo. No ardude kadi ɗo, ataka ɗo. Walla hankin kala haa mi waawi e ɗaanal. Gasi jooni Allah ala habbe si mi gayni hokkude ɗo jooni ɗo anndi la saggi kadi ɓaawo ɗon. Tawi noon boni si mi gayni nayi mi kadi masa toon mi ɓoosa. Ah, Allah waɗaani na. Min jooni. Ah. Ay, mi ronki. Wallahi, hiɗa katani la. O anndi hanki mi wutano ɗo, o wiyanno on ɗon durma. Ɗum waɗi min kadi hannde min yo waɗan surprise. Mi ari hanko ma hiɗam so nder kuuɗi bantu moƴƴinani en ɗum ɗo hannde. Enen, ko hombo defi ɗe bantuuji? Ko min de. Min kam ko min tun defa ɗum. A faala wiide ko an defi ɗe bantuuji? Ça fait 2 mois mi ñaamaali ko wiyetee bantu. Sérieux? Sabu ma, mi maɗɗike nde bantuure hannde. Ya, mbeɗa wanne on kay ñama ko bus. Sikku no hawri ka. Ko an defi, wiɗa ko an defi ɗe bantuuji? Na tawde mo mi yaltini ɗo piiji ɗin min noon lan defude mi de. Abbi, ko teewu ka ko liƴƴi? Ko liƴƴi de. Non. Ah, min ko amen ko min tun defata. On. Hakkunde Allah, hiɗa waawi defugol. Merci. Wo debbo, si waawata defude, haray o hitta. Ɓeyni debbo ko bingawal. Debbo ko mo bingawal. Debbo ko mo bingawal, ayi. Merci beaucoup. Ayi. Vraiment, je t'apprécie beaucoup. Merci. Hiɗa katani la, hiɗa wakkilani la. Wona en. Ko ma mi waɗana ɗum ɗo. Parce que lan anndi, si ko neene gooto an kay banndiraawo an kadi si miɗo marno kotiraawo njan, mi wannay ɗum ɗo kadi. Oyin ka. Kanko ni kadi ko ma mi yiyanta noon. Jooni noon ko falama wotugol tun o ini. Sababu an fi ko suudu ara mi weddani. Oui. Vraiment, mi weltike. Wawata duwanaade ma haa fewtude ɗon. Maɗi hono mi wotike ma. Weltanike ma nan. Awa, awa, en laala. Hannde journée an o. Ha, hannde weli. Sérieux? Wallahi. Jooni en ko téléphone haɓɓen on laala. Non, accu ɗum mi réglé ɗum, mi waaway ɗum. Parce que hannde, ha goɗɗo ari ɗo, mi okkortama ɗum ɗo. Ah, problème alaa o. Baabe non kadi. Torsu ñalorma kadi. Yo, ɗi ko, ɗi torsoji. Ko mi heɓi o torso ari a heɓaaka. O. Baabe, torso acciraama ni mi gollirede. Baabe, ɗo mi wattay mo. Abbe lan, walla, sele fiyo torsu. Addi, ɓay ɗum ɗo, mi anndi fiyo ɗo torsu. Ko leer ko ƴamuɗon biro am. Walline o torsu ɗo, ko wona ɗo watteede ni. Ko torsoji ɗumaji ni. An a yi, a ɗi alaa tammon fewndo o sa'i. A jinda yaron ka a yi'ata ɗi ni. Ɗi torsoji. Ko njandi ni, na o torso ko yiyata ni de. Yo, on to Bintu woni. Ko ɗum ɗon goy, ko ɗum ɗon goy mi ari takko mon ɗo yewtugol lo. On. Baabe, on anndi ko nde mi faala. Baabe, fii Allah joɗɗine Bintu. Lanndo ɗon mo. Kanko ko honto o mari ko o yaha. Min e Bintu men yaltay ɗo, baabe. Men yaha yeeyugol. Si men yeeyi yeeyugol. A nane Bintu no inna lan min yo men senndu laawol. Si min sendi laawol mi yeeyugol. Min mi artay ɗo e 18 heures. Bintu naataali. Bintu arti ko e 22 heures. Si Bintu arti e 22 heures, Bintu no sokkiti tun ko suudu. O aray, si min iwtuno yeeyugol ko ɗo min jotto, min yiira haa min naatoyno min yanno. Bintu no sokkiti tun e nder ndu suudu. Baabe. Min ko mi faalaa ko yo joɗɗin ɓiɗɗo mon on lannditoɗon mo. Ɓay min kadi no mi woliri non kadi. Hee baaben, hee baaben, Yalla dandu en sago gaño. Yalla dandu en sago gaño. Si ɓiɗɗo mon on kadi sutti bonki, o haalanen on nawa sutti bonki. Baya nene. An e miñan ma, Bintu ko honɗum ma? Bintu ko miñan an. Awa. Miñan an neene gooto, baaba gooto. Eyo, si tawi o yalti yeeyugol miñan ma, on ari haa e ɗatal, on sendi ɗatal. A acci an e miñan ma, e miñan ma yaari nokku goo, a yaari nokku goo. Alaa ko mi wowla ɗum. Ko miñan ma non, an kadi noddu mo, yewtaa mo, ne'aa mo, anndinaa mo ko an woni njano on, ko an woni jaaja makko. Min? Konto Bintu mari ko yaha. Baabe, min kadi mi lanndike on konto Bintu mari ko yaha. Min kadi mi anndaa min kadi konto Bintu woni yaade. Hi, kono non min, ko mi joɗɗini on ɗo, mi yewti on. Ɓay parce que ko neene gooto an, hannde mi yiɗaa ko boni waɗa mo. On faami? Ɓay ɗan anndi bilakoro woy ko quartier ɗo, a feƴƴa tun ɓe suyi suyino ma. Ɓay non mi conseillé mo o jaɓaali, min hannde kadi mi alaa wonde. Ɓay so o ƴakkii lan, hara o ƴakkan, hakkunde ngal e baaben ko furi e makko on tawa ton ko dambugal ɗo. Ko ɗum ɗon tun mi haalani on. Ɓay ɗon anndi baaben onon kadi. Ɗon anndi. Ee, baaben. Ee, baaben. Ɗan wuli. Alaa ko hula, waajo miñan ma nani. Ƴettu miñan ma waajoɗaa mo. Min alaa ko mi wowla hakkunde mooɗon. Ko neene gooto, baaba gooto. Si o bonni, a anndi o bonni, anndi mo o bonni. Min non mi tindinaari on yahugol yeeyugol sendon laawol. Ko mi wi'i ko yo on jokkondir yahon yeeyon ko heɓi wo sendon addon ɗum ɗon. Awa. Mi wi'aari oya yeeyirto, oya yeeyira to, oya yaara to, oya yaara to. Awa. Ɗum fof ko yo on jokkondir. Awa. Ɓay min ɗan anndi ko to woni yaade. Ɗan haalan ɗon ɗum ɗon kadi ɗon innde lan min yo mi waajo miñan an. Min yo mi waajo. Awa mi waajoto mo. Waajo. Ñande reedu yalte mum, on annda si mi waajoto. Ko miñan ma waajo. Awa. Waajo mo. Min mi waajotaako mo de, mi waajotaako mo o yenna lan. Ɓay so yenni lan hakkunde ni Allah o yeewa. Mi waajotaako mo ɗum ɗon no kafa mi waɗataa mo ɗum ɗon ɗum ɗon o. Ay, yanga. Goɗɗo haalane on tun fii Bintu mono ɗon. Goɗɗo haalane on tun fii Bintu mono ɗon. Wonaa problème no. Allah waɗi ɓay ko ɓiɗɗo mon on préféré ko la princesse mo mon ko faala kon ko derga ko ɗum ɗon o watta. Kono yonkete jooni. Mi yewtike ma si ɗe yewtude yewtiran doy ɓay na en gore. Iɗa jogga yan tun, ɗa jogga ɗa waw. Ko min goy waɗi, ko min waɗi. Ɓay ko min jooɗi, ɓay ko min jooɗi yewti on fii min ɗan annduno kadi ko ni yaltirta. Ɗan annduno kadi ko ni yaltirta. Min ɗan joɗɗini on fii min ɗan waaja ɗo, ɗan haala ɗo, ɗan inna yo waajo mo. Ɓay ɗan anndi si goɗɗum yani ton kadi ko min kadi toño ton kadi non innude lan non kadi woni watti. Ko ɗum no wullata. Fenaande wonɗa wullude. Tawi ko komi wowli ɗo ko ɗumani waawa wullu ɗon haa maaya ɗon. A waata yewtude miñan ma. Mi nene am min kadi ɗo no wuro min kadi hay ɓe jeejude la. Ɓay non anndi min e Bintu min yaha tun. Eyi, imo yawto, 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 yawto. Jinna wiya en sistal. Yawto. A ronki yewtude miñan ma accu ɗo. Ka yewtan few. Is. A waata yewtude miñan ma. So ari noon mi yewtay mo ko honto woni yaade. Ɓa kan kadi min mi anndiraa-mo ɗum ɗo. Yawgol min ni mo si ɓe yalti yo jokku jaaja makko ɓe yaha. Ɓe gayni yeeyugol yo ɓe artu ɗo. Min noon mi anndaa mi anndiraa-mo noon ko wonɗa wowlude. Aray mo jinday woni o yeeya. Mo wakkili ɓurma muɗum. E jam kono ka? Awa. Awa, ella. Aw. No, janngo, janngo si Allah jaɓi, bimbi mi yaha, inchallah. Oh, woodi on jimi gayni mi nodditay. Awa, awa, jooni on jaaraama an. Oh. Nene, ko goɗɗo maayi. Fiyo mo haala mo. Ɓe goɗɗo maayaade. Ɓay mi woowaama yiwgol ko an. Sattata han satta. An Hijjatu. Innaɗa arde ko an annde ɓay mi yiima taw. Ko mi yiwma taw. Ɗo laawol laato. Waɗi hara ko honɗum waɗi hakkunde ñal haa jooni ko joɗɗen ko mi yaltinani en ɗo jullere. Ɗon mi annde, mi annda kon ko mi woni, ko honɗum waɗi. Hombo maaɗa? Eyi, fi waɗa baya, ɓa mi wayri ma yiida wayri yawgol ka, mi annda ko ɗum waɗi. Ayi, ko ɗum inni jooni mi ar hannde mi ndaara ma, mi ndaara ko ɗum wonɗa waɗ. Ndaara sa nawna ma ko ɗum won ma. Hannde si mi itti sadaka nde jaɓoto. An tigi, an Hijjatu ko an. An ko an. Sattata han satta an ko an. A yiide ko ɗum waɗi mi wayri ma yiide. Ye, a yiɗa ɓawde, a yi. Hijjatu ko goonga ma. Goonga ma ko haalɗa ko. Ɓaawo neeɓi han mi alaa ma yiide, ngalaa humpondirde, mi tawi mi immo mi ara, mi tanti numéro ma on alaa feƴƴude. Mi tawi mi ar, hay lan ara ɗo lan hulitta mi lutte ka suudu ga. Allahu akbar. Min sa neeɓuno ɗo mi seeɗani a tawataano lan ɗo. E hare menen min yalti yeeyugol. Min yangan ɗo jooni jooni ko baaben en nuli mo. Yo yaw ko goreejo maɓɓe ɗo, mi annda o nuɓo yo honɗum ba ko keri ka, ko honɗum ba bere ɓe ɗuman ɗo ɓaawo ɗo. Ko ɗum noon o yaali ɗo. O ara noon min yaltina marchandise on noon min yaha min yeeya. Si neeɓuno ɗo a tawata lan ara e luukuji. E baya nderange no wuli. Nderange no wuli. Dari ɓandu ma moƴƴi mum fof tike bonugol ndaari. Nange no wuli. Ene baya. A ndarta golle goo ko waɗa selangol yeeygol e nge nange. Ay nange nge no bonnugol ɓanndu. Nange no wulini baya. Ndaaru golle goo. Ɗaɓɓu golle goo waɗa. Fii Allah baya. Acci tan fii Allah. Yo Allah dandan on. Kila si ko fiyonno ma haalande. Min ni, min yo Allah dandan ɗum tan. Yo Allah dandan ɗum no kadi golle ɗo. An préféré mi ɗon ɗo plateau han mi maaya. An préféré ɗum. Tawi ko gollol ɗum on ma haalande. Nan fiya sa wona hotude. A haalane nan nde mbiyami ɗon. Ko acciren non kam. Ya. Eh, baya kadi. Min tere fiyala ko na fiyoɓe no. Wa duy. Ko duy ɗon. Anda waɗi doy ka. An Allah waɗi, Allah waɗi doy. Madame Simple woni ko wonɗa ɗon doy. Min selala min no mi woni. Yalla. Selam min no mi woni ɗon. A baya, sa jaɓino a ɗaɓɓayno golle gocca e daari nange, nange noon e yaltirde. Ɓen ɗo 10 heures ma 8 heures soni nange waɗe gañana. Ɗum ɗon no ɓurani lan plateau o, no ɓurani lan min no yeeyeɓe yeeyi mbiyan no ɗo ɓoyri ɓe ɗuma. Leymo no ɗo, ɗum ɗon no ɓurani lan. Ɗum ɗon no ɓurani lan ma no likkoyankoy. Ene baya. Da sukro golle on ɗum en nde aɗa. Hein? Foti ke maala ngo fi golle tawi ñanga natta e ɗen golle yo Allah dande. Ya sukro golle on mo maala nde fimi. Golle ɗe sikkulaare. Ko ɗen ɗo. Sa fokkiti haala nde. Faabe yo Konakiri. Konakiri de yo faabo. Ɓen ɗo golle no wude so a yawa fittana goɗɗo suudu, lootana on tigi ma defana mo. Inna sanji haala ma kam. Eh, baya, a sanji haala ma kam. Allah dandan. Ɓay mi sottanima ɓay ko nder pororo. Joni nanda haalde noon joni. A sanji haala ma kam fiya. Hay mi natta e kin hakkillon ka hoore ma. An kadi accu faama comportoɗa seeɗa. Ye? Ko mone haalirande ɗum hino nange no wuli. Ene, o marché no yaade seeɗa. Miɗa marsinde. E baya. Hino nange no wuli, ba sa yeeyi ɗum ay bata intérêt ɗum e busina 20 000 francs. Selanam noon ɗum. Joni so ko lewru, so ko fendu ma wonɗa yo ɓeyda heɓe ɗon 2 millions, 1 million 500, 1 million. Hoore an no welala. E baya, ngenajo, sa nawni ɗo no ndiyam lanni ka ɓandu maɗa, ara de fitike ɗo. Ɗum noon no ɓurani la. Baya, accu. Ɗum noon no ɓurani. Andi a goɗɗo waadata ko manana ka. Ah, yimɓe fi Allah. Min hoore an no welala, siga ɗen golle ɗum, hoore an no welala. He. Mi ñanga, ñanga e neeɓi ko kanko mi habbi ɗo no mi yaɓi. Sa fokkiti ɗo haalane, ma ɗum acca an si mi ñanga. Ene baya, wata sansugol nde hoore ma. Acci tan siya, acci tan hoore an. Tanti. Tanti, na jam? Alhamdulillah. An ari ɗo hiwragol ɗo. Yawma a jaaraama. Golle ɗe. Ah, no yaade buy nani, ko on tigi yawon Allah. Andi fewndo ɗo no satti moƴƴa no. On tigi yalta e yeeygol tuma ngo adda. Ara ko 10 000 francs marché. Ara ɗum noon kadi waɗa e kadi balɗe tati hara on tigi sagginaali. Andi baaɓe ngal, min ni ɓe alaa gollude. Ko min e miñan ngal tun woni yaade. Ya yeeya adda. Ɗum anno. Kono no satti moƴƴa no nangen kadi no wuli. Satti, ni ni. Ni satti. Winatama noon. Wattiloɗa. Yeeya. Hara ko nakkere ma nde laaɓude ɗon, parce que wonɗa wakkilade hara ndaaraali miile. Inna a yiyay juuɗe goo ko woni waɗde kon nii ka yaasi, ƴetta hakkille maa ɗen, inna a jokkay ɓen. A laba, yiwɗo ma wo haray no faala. Donc, groupe goo no toon, ta jaɓu groupe on kadi, fes non. Seeɗa ni tun haray ɗum feƴƴi. Nani, programme ji goo no toon, si tawi no satti wona affaire ñaametee ni ɗuma, a aray wonnal. Mi waɗante. Kono ta jaɓu haylonde fes. Nani, fes non. Ta tewtu groupe. Wakkilo. Ɗa laba ɗa foti. Seeɗa ni hara heɓi dewgal. Kono sa jokkini o jiwɓe goo no toon on aduna o yalti ka saare andi hara ya bonni. Ta waɗ ɗum nani. Wakkilo feƴƴi, ñande gore haray feƴƴi. Feƴƴe si Allah jaɓi. On defi? Ɗo ɓooyi min defaali. Awa. Ma kolam naata ka suudu, ɗon si mi addan mo ɗum. Ɗum hay so maaro seeɗa, ƴeewde ko na. Awa, tan. Ɓe tantine ɓe ko aaden ni, ɓe no aaden ni. Ye, albarka maɓɓe, Yalla wallu ɓe. Ɓe no labba ndaari, ɓe no rawni. Ye, ɓe no rawni nani. Hay sa waɗi ɓe hen jungo en e batte juuɗe maɓɓe waɗe maɓɓe. Min kadi ñande hoore ko min mi wata waɗa koye sukkundu woy ko ɓe waɗi kon ko. Andi ko honɗum faalɗaa mi yewtude? A ari a jooɗi ka bindi an ɗo hiɗa mojiti. Huunde mi anndaa. Ko honɗum wonɗaa mi yewtude? Tigiri, tigiri. Ɓeyɗan hiɗa ndiyam yara. Ɗin mo ñeɗɗaa mi ndiyam ɗan. Kaalan ni. Ko mugu tan tan wonɓe. A alaa hakkil few. An ko memuɗa o juuɗe ma no wayi o mayɗo jonnin ɗum ndiyam ɗam. Déposez là-bas. Eyo, baabe. Wonti ko on mi faalan wolango. Eyo, to jaaja mi woni. Min no wo mo cippori ko Safiyatu Leyto. Mi anndaa ko yangol woni e junngo makko. Ko defuɗon hannde wela. Ye, baabe. Wela few. Mi yi'i on o maagi mi yiɗa. Mi yiɗa o maagi. Ko jaaje ma non ɓaa ko kanko suttinmi. Yawade mo ƴetti o kadi leƴƴi bologi. Waɗi bologi e ɗuma on haa ƴiyeɗen miɗo ƴakkude no ɓisaade e ɗuma on. Ƴetti nenen koro naadi e maafi on haa feƴƴi. Ye, baabe. Non. Min ko ñiiri mi defi de ko jaaje. Nder ɗon, ɗon ino ɗon, nde faala ɗo wo ñaame, mi ñaamata ɗon ñamaku ɗo. Maafe ñamaku de. Ñaamata fes. A baabe. Baabe yo. Ndaaro aduna no yurmi baabe. E jaka, si Allah tagi tagaaɗo. Tere maaɗe foppo muɗum no timmi. Tere maaɗe no timmi. Inna alhamdulillah rabbil alamin. Yettu mo fota. Baabe, min e jaajan ko min yahata yeeyugol ko luumo. Baabe, miɗo yiya ɗon goɗɗo. Jeune jo kono ko boygeejo. Baaben on no yurmala. Et puis so yii kadi ko on ɗon. Hay gooto alaa takko makko. Kanko peetino ɓe mo yila baabe. Tawi nde mi rewata ɗon women feƴƴa on taway kanko ɗum no jooɗi ɗon. So mo mo rawni hawri. Ko Fatma Kennedy ɓanndu makko ɗum no jalbi. Mo laba. Mo dari hawri kono ko en ko ɗum ɗon woni problème man baabe. Koyɗe ɗum, koyɗe makko ɗen fof no maayi. Et puis gooto alaa binde makko, ko ɗum ɗon kadi ɓurlan ŋalɗinde kadi. Gooto alaa binde makko few non. Ko min feƴƴata kon ɗum fof ko muɗum mi yiyata goɗɗo ɗon, hay boobo na fika non jan. Ye, baabe ɗum piiji gogo no yurmi. Ko noon o aduna, Allah tagu fof o fonnaali. A yi'i piiji ɗin ko aduna ɗo, welaaki. Woɓɓe no heɓe, hara tere fof no timmi. Woɓɓe heɓe, hara tere ɗen no manki. Ko bawgal.